Seldjam TV. Siriya werde yimoɓe fulfulde be Mohammed Lamin. To assalamu alaikum Mohammed Lamin, promoteur culturel. Ande mo min aldi ngawdere on, ande mo min gataldi ngawdere min jottaki artiste en mawɓe ande mo min Abdou Pullo. Assalamu alaikum Abdou Pullo. Jaɓɓama em Lamin, min jaɓɓima minen bo ha ngawdere min seyake bo be warugo ma min ɗo yiyama ha yahi fu min ɗo yiyama ɗo yetto artiste en to alhamdulillah barka ɗo fu ɗum nder yiɗanego ɗum nder narral to min yettima ko ɗuɗa ngawdere fu jaɓɓima. Ok, Abdou Pullo fu jen to min dara gimi ha marwa ha ngawdere pat hande Abdou Pullo kam ɗumejum hokkete inspiration nde weeti ko aɗa wurtine kesum no yo. Bon ko hokkatam inspiration ɗo mi yiɗi ɗum mi goɗɗo on je miɗo yiɗi ko fergere on mi fergi ɗo goɗɗo resanta ko mi nanta tu vois donc ayi to aɗo yecca goɗɗo hunde yeccugo be hunduko na o meɗe nanugo nawɗum man ɗo sei ɗo yi'a baginaɗo ni to kanjum waɗi min donc banni on mi va'i miɗo yeccama non va'i on waɗi yo ɗum sei mi vurtina hunde yowa donc banni kanjum on kadi mi dardi de inspiration ci ma ha balero kam mi dare komin tammaki sam vurtinda aɗa ƴona yimɓeji yaago heɓa ko larani gimiji mon hagal telegram ɗuɗɓe famay ɗum ɗuɗɓe wottima mi lara ba famay ba ɓurna fu mi lara bana famay ɗum ngam man kadi foti explique min ɗumejum bolwatagal ko larani telegram ko fu hokka ya ɗaɓɓite ha telegram be numéro ma da heɓa kuji ma kesi ɗon. to ayi telegram ɗo ɗum hunde on je mi découvre ɗum neɓay na telegram kan ayi ɗon arti kujeji fere en ɗo fu mais komin découvre ha telegram ɗo min découvre telegram hosan himɓe jur permetana min bo min heɓa seɗɗa seɗɗa deidai no min yehira yeso min produisira goɗɗi yeso min ɗon mari talent min ɗon mari filmeji bindaɗi gimi bindaɗi album jur amma min yottai waɗugo ko waɗi ngam min wala moyen jotta ka min heɓa moyen go no famɗiri fu min wara min takna min waɗa min wara min yofa ɗum mere himɓe ɗon laara e himɓe go bo to ɓe ɗon no laara ɓe ɗo andi ɓe ɗo laara mere ma damai kamɓe ɓe ɗo numa ɓe ɗo yoɓa amin ase ɓe anda ɓe ɗo yoɓa application logiciel ji bana youtube ba ɗume crédit el maɓɓe je dili fu ɓe ɗo yoɓa ɓe ɗo nana minin ɓe ɗo yoɓa minin kanji amin min ɗo yofa tan a fami yowa ɗo on mi laari ndikka to mini noon ɓe ɗo yoɓa. Ok, komi famata boɗɗum kam ni ka yimɓe ɗo dara ha youtube mari intérêt na artiste en na on non mari artiste mari intérêt e bo goɗɗo bo ɗum nasta ha youtube bo wiya ngam hattima hokka yowa goɗɗo feere on to laari a yofi vidéo ni oɗo yawa cliquugo j'aime oɗo yawa laarugo partage o numa artiste ma noon oɗo yiɗima o wallite ha o wallite a sema na oɗo wallita youtube parce que 1 franc de crédit qui part ça rentre dans leur base youtube ça ne sert à rien. Ok, ngam man kadi mi laari a wurtini dabare wonde feere a ɗaɓɓita fan en ma ko nandi ba pat ɗaɓɓitere gal telegram yowa e ɗaɓɓitirgo ma gal telegram man kam to goɗɗo yehi kam ha heɓa gimi ma an tanna malla woodi no heɓata gimi yimɓe feere bo fayin to kanjum on jotta min ɗo nder créugo nawni yi jotta on min vangini ɗum min ɗo habda heftugo noy on min waɗata artiste en man ɗo ayi yaasi man ko wonnani amin ha norɗo himɓe galniɗo ɓeɗo heɓragal musique ɓeɗo waɗana ɓeɗo vonnini amin lissafi jotta ɗo miɗo inscrive ha sonakam hande komi vurtini gimol diga 2019 on mi waɗi gimol am je bebe mariam miɗo ha sonakam amma ha hande dal sappo ɓe meɗam ɗonugo wiya wayne nda a heɓi e bo gimi am bo ɗo sala partout ɗo sala ko a certifié voilà ɗo sala miɗo mari gimol to gimol mi waɗi je hala dandi ha marwa ɗo ngol ɗo sala certifié sportum yimɓe ɗo yiya ngol goɗɗo feere filma yarbina wayne nda min yima certifié ɓe tamma Abdou Pullo warti riche alors que je n'ai rien e nana bo ceede man vurtata ɗe vurtan mais woodi goɗɗo je ɗo jaɓa ɗe to fiji pourquoi parce que min wala moyen yahugo tefa on fami to min ɓe ceede na wona koni to donc min warti ha ɗon ɗo ngam fane en man ɗo ɓe ɗo yiɗi amin ɓe yiɗi amin vallugo ɓe andano ɓe vallita amin goɗɗo goto yottai ƴonugo ma wiya ma yo mi valli album ma pat amma o yotti hokkugo borol mako amma ngol valle gandi sosai nde min waɗi ɗo nasti on heɓa boro ɗiɗi ɗo ça va nous aider komin yiɗi pat fan en waylita tawta min ɗo telegram ngam kuje ha youtube kam on ɗo yiya tan jotta min ittande pat ba min haskenam kam mi ittan pat miɗo yela artiste bo pat acca waɗugo n'importe quoi wara waɗa ko heɓira itta kuje mum
fam enoy biata artiste en luttube de ha heban kuuɗo on pat hakkilo on hawta ɗo ko laran télégram man ngam laari ɗum woodi aji collaboration be artiste en luttube to ha min hawra ɗo ayi ɓiɓɓe adama hala mum saɗi nda min ka komi yi min waɗata artiste ɗo nana ngam a hoti dow telegram on tan himɓe yiyata hunde ma sei a wona woodi ko aɗo waɗa sei a wona a andaɗo a wona a be fan en to artiste kam mi ƴoni artiste to oɗon mari conteniji oɗon mari œuvre o wadda min distribua min donc min yofa ɗum ngam o ande to oɗon mari bana musique ji o jo o wara musique ji min créé bit komin créé telegram ko ha waɗi mi hefti telegram ɗo ngam yimɓe ɗo ƴamam audio mi yottayi yerɓungo ɓe pat ha whatsapp mi anda to mi publiata jotta min heɓi telegram voilà o wadda audio mako na to min publie audio mako na min yiyan j'aime ji je yimɓe na ha ton funa ɓe ɗo waɗa j'aime bana youtube na min yiyan j'aime to j'aime ɗuɗi na min ɗo andi fakat ɗo ça mérite une vidéo là c'est nous qui va sponsoriser cette vidéo on hata o goma wodde to goɗɗo yerɓi gimum mako ngol woodi yimɓe ngerdani ngol ɗuuɗi ha groupe telegram wallitan ma wargo video man wallita artiste wargo video man donc minin be nanta administrateur ne je min ɗo collabori ha minin eftata chargé min waɗa vidéo mako nda yimɓe ngerdake ngol ɗon yowa j'aime ji ɗuɗi ɗo min na yake feere chaine amin mayna min ɗo waɗa en direct min ɗo waɗa en direct ko moye na volwan na fan amin pat na foti wadda avis mum gimol ngol ɗo ngol yotti waɗugo ni gimol no yotti waɗugo ni to mi tan mi jotta fu ɗum haala telegram ma goɗɗo ɗon yam mi anda c'est possible wi allo aleykum salam yawwa jam ko ɗume ni no comri iseko to woodi jam ko ɗume sumay jam ko ɗume alhamdulillahi groupe ɗo bo ɗum bana je mi volwino ha youtube may ni mi wiyo yerba boro ɗiɗi a lamba ɗo a lamba ɗo je a ƴoni ɗo groupe man bo ɗum telegram on na ɗum whatsapp na ɗum mar telegram na yowwa to ɗum telegram on to a yerbi ha ɗo ni a hokka min lamba je telegram may tan min wati to no kani nganka to a yerbi dala ni miɗo enregistra ɗo may mi wata Abdul Mumin Suleiman to vodi merci mi yetti to vodi mi fami kaya yettama Allah barkiɗin yo kadi onon laaroɓe min diga haala man timmay on darɓe kadi appel ji wari ko laaren haala telegram fan en Abdou Pullo fan en artiste en SAHEL kala ko laaroɓe tan min ɓe larɓe interview ɗo ngam pat ɗume tan miɗa wiigo bana fan en bana yimɓe ɗe ɗaɓɓitiɓe nastigo telegram man ɗon ceka ha nda ɓe laari appel wari en direct ɗo to bana himɓe je fan en ko laarini fan en bo komi wiyata mon kam telegram kam min ɗon lorna vidéo ji amin audio ji amin pat ha dow telegram ɗo nana min ɗo ɓeddana on min ɗo ustana on ngam on ɗon no laara no meeɗa on min warti min wi min ɗo warta ɗum peyan kam seke se nana min ɗo ɓeddana on min ɗo ustana on amma ustango mon ɗo foti min wi'a fahin min waylita ɗum ɓeddango mon ko waɗi ngam dala mon ɗum tan boro ɗiɗi je mi yecci mon par 2 mois ɗo ɗum mi tappi calcul divisé par 60 ɗum 33 francs on goɗɗo fu ɗo heɓa par jour jamaji 33 francs c'est quoi 25 francs 33 francs c'est-à-dire sunku jeego on goɗɗo ɗo heɓa e bo na sunku jeego ɗo o laara vidéo gotel de komin mari pat o laara kala artiste gonato ko public pat on mari haade sunku ma ko jeego laaran kuje on pat ma yowwa sunku jeego 33 francs goɗɗo fu yoɓata par jour donc 2000 francs pour 2 mois ce n'est rien comparant à des certaines choses qu'on est en train de faire voilà ngam min ɗo waɗa gimol feere vidéo ngol ɗon ñaama bana feere 800 000 jotta toy vidéo min waɗi a yawnde vidéo je min waɗi ba ɓangal ni ɗo vidéo on petel amma luwe c'est dans les 600 000 donc c'est que
wara laara ɗum ɓe sukkum jeego tan to goɗɗo wara laara ɗum ɓe sukkum jeego tan par jour c'est que woodi mais amma to on hawri on pat on lorti ɗo telegram e on ɗuuɗi ɗo ça va nous aider donc ɗum torde on min ɗottara on na min ɗo ɓeddana on onon fuu on yeli ni bana onon je laarata may woɓɓe feere ɗo ha America to on ɗo yeli on nana ɓingel leddi amin on mais il fait mal c'est pas normal amma ɓingel leddi amin on tun ɓaawo no ɗum tun ɓaawo artiste e ɗon banni mana ha donc ɗum nder vallinde on e ha vallinde may bo goɗɗo feere ɗon to o nani volde am banɗo o yiɗi o vallita amin mi wiyay c'est on yoɓa dès 2000 fa j'ai dit 2 mois 2000 tu peux donner 10 000 tu es dans le groupe jusqu'à combien jusqu'à 10 mois foti goɗɗo yoɓa koje engnan o yowa foti yoɓa koje pour de bon to yiɗi kona banni donc ɗo kam nana wiyay c'est 2000 ɗo on komin laari amma mi yecci mon bit nde o ƴami ko waɗi min ɗo eggina yimɓe min warta ɗo telegram ɗo bit man ɗo ɗum vallugo amin mini on valla amin min heɓa min produisa hunde yettuɗum haji wallahi talan ɗon ɓikkon ɗon mari talan mais nous n'avons rien pour financer c'est ça notre problème. Ok, wongo nder telegram mar kam sai to goɗɗo mana ha gawdirna mala ko marwa garwa ko yaasi lesdi pat wodi possibilité yaasi duniya pat yowa surtout ma jotta Orange Money Europe Italie France to ɓe limtini am pays ji je Orange Money foti goɗɗo recefa dala Orange Money diga ton ha ɗo ça veut dire que même les étrangers peuvent nous payer par Orange Money a fami yowa kodi min ɗon mbiya kadi kala yiɓɓe gimi fulfulde yiɓɓe gimi Abdou Pullo na Abdou Pullo ton ɓe artiste en SAHEL en général taskara ɗo wara ha manga wongo ha telegram to ngam majum ko ha ɓawaɗo min tammi accugo numéro je dinga goɗɗo tammi contact ugal whatsapp malla bo ko yewtidam ɓesda tintingo mo ha to o tammi yerɓugo junguji makko e no tammi resalugo lien je telegram e kala o heɓa kala ko wari kesum pat jotta ɗo ha groupe aman ɗo nde mi yerɓi lien ɗo miɗo yiya himɓe 50 ko 9 ɗo affici ɓe nastai ko waɗi ɓe nastai ngam ɓe yoɓay ɓe ii tan ɓe ii ɓe anda kamɓe ka ɓe yi lien tan ɓe ii lien man ɗo sei to goɗɗo yoɓi on min approvata o nasta donc to goɗɗo yiɗi ɗo numéro je mi vindata ɗo kanjuma ɗon on ƴonata on yerɓa Orange Money laala ɗum kanjum on je telegram man mi notan mon ɗo kam je suis là en personne avant que je trouve les collaborateurs pour travailler jotton min créé hunde sei min heɓa bureau min waɗa hunde yettuɗum haji ɗum mawɓe non ɗo laara vidéo ji e gimiji amin ɓe ɗo weltiniro be kuuɗe amin to min ɗo waɗa ɗum n'importe quoi yahata les artistes je vous appelle venez on va travailler derɗiraɓe fan en laaroɓe kuje gimi fulfulde ɓe laaroɓe wonɓe nder lesdi ɓe wonɓe yaasi lesdi pat mi tammi kubar hewtake on pat ɗaɓɓe numéro lore ha telegram en tammi heɓu kala kuje kesum gurtirum pat on maran kuje pat ha to naji Abdou Pullo pat ɗum laran je artiste en pat et en plus je veux un appel à tous les artistes du SAHEL ça c'est un grand projet qui vient derrière ɗum projet nga manga nga tammi hawtugo en huudugo e nga tammi bo wartugo ko moye ɗon ha ton o heɓan ɗo kam andara ɓe mo andaga pat ta ɗum goɗɗo wotere ɗum à la légère contacté numéro man gewte sur en gati ha hoore mo ɗum tammi mawnugo ɗum tammi wartugo wallita ɓesdugo en dow artiste en sudiste en wonɓe ha yeeso meɗen ɗo Abdou Pullo tema wodi lagare de maɓɓe to fan en je appelle toutes les fans qui voient nos vidéos je dis que tous les contenus que nous allons créer sera sur Telegram s'il vous plaît je parle en fulbe certains ne comprennent pas ce que je dis mais le français est le carrefour donc je vous appelle sur Telegram voici le numéro appelez toutes les choses seront sur Telegram. Et les artistes, les jeunes artistes, ce n'est même pas le Camerounais parce que quand on a dit les fans peuvent payer et recevoir à l'étranger, c'est que les artistes aussi peuvent rester à l'étranger et communiquer avec nous. Voilà, les artistes à l'étranger, on vous appelle. Ça veut dire que les artistes ne peuvent pas payer. Voilà, les artistes ne peuvent pas collaborer. Par exemple, les artistes ne peuvent pas payer. Plateforme, plateforme, pat meɗen mi tammite on paami min ɗon ndiyan on yettama Seldjam TV moɓe fere fere Seldjam TV al'adaji meɗen Seldjam TV filme fulɓe Seldjam TV jamaje derɗiraɓe
amin.